اسمها لما نزلت والسماء ترى بار نرى في الشتي أبو إلهي كأنه فلما أجزنا ساق لي وانتا بنا بن غد سيقا قن مغنقلي فلنك بكرين رجلا حبيبا يا بيت الكواكب نفسه يوم أبتل النار عمليتي فيا جبل من كريا مجمري فزلا زارة يمتمين بلامها وشمين أولادي أمرك مني أنه بقيت لي وأنك ماما تمرر قلبي يا فاني كل البلدات يوم أغفلنا رابديتي فيا جمال مبشودي من دايبيو ديجي Allah jarama yantuna man fewi sangane kitinda yimbe Amadou Oumar Baydi Kumba Dali tufam yontabe gorko badala halaybe subi jiri suko wala suko labi lami labala lami gila lami lamuma bonani ajalama Seydi Dia muki ben dabi odeji hajuno keto halide ko riko yewtere men yewtere mon yonta hande taw mbaadi yewtere men hande koko fati e galle pulal nde tawno aduna ko jamonuji halaka alda golle alaka selte koydol jamalagal so wonti ndel cuudi wonti tindol tiide den en dammen nala den dental liñol so pinal ala majjere nati cadede ndumono liñol ma fine fame dental wada ngumana den liñol yo andube gaddu ballito wala fulle liñol yo andube dentu gandal wona jobade liñol kono yo bibbe liñol ngoppu yo witade e deminade liñol ala jalama on jalama bandirabe mo jibtide be tobe halde kokri ko yewtere men yewtere mon dental taw ina hewlana mo dum almudil mon babu nene ba e ballal Allah e ballal baba Yaya Dia e wala mum en calminino mbiɗen ni Haruna Mamadou Diallo ɗo ganda ene woni da yo jame kisal duni ngal wonema hono noon calminirten nene Aissata Niang mo cuuɗi men jowol nene Aissatou Saydou Sy a salminama jurama e ceerno men ceerno Bassirou Bala Moustapha Diallo Ndiaye ɓe jigguita kala e saaha nde tawno ko gollidiɓe e haalirde kohri ko gila e fuɗɗode ha ɗo yarat ɗo guelajo ham boɗejo a yettama a jarama ɓinguel leñol ɗo ganduɗa ene gonida yo jame kisal Allah dumi ngal wonema mbaadi yewtere men ko erago gam dalnude galle pulal ngam ittude gacce pulal wiyeno ko hande wiyeteno ko galle pulal kono woɓɓe mbatti wiide hande natti wonde galle pulal ko gacce pulal sabu no mbayni ɗum noon baba Yaya Dia hol yandema hol konngol ma holko pamɗa walla holko joguiɗa ko haɗa haala eko fayti e galle pulal so ina darne woni wiyoɓe ɓe fuɗɗima waɗede wonko fuɗɗi dañede kono an sa wedde tono erango walla sa okkanno yango yiyande holno mbiyata Seydi Dia baba Yaya mbo cuuɗi men dabi odi en calmini mawɗo Kalidou Camara mbo wali jantang bisimilla Seydi Dia baba Yaya ewa babo nene min calminima min juurimama kadi min keɗimo yewtere nde no feewi kadi nde naati e noppi kadi ndi naati e haqqillaji e bandiraɓe fof kadi paami ko haala ɗo ko min ko goytotomi fof wonani holno galle pular o jogori matirede walla ni hande hayso galle o wiyama wonti gacce pular muusimi ko galle o no waɗirano no darnirano jawdi no waɗirano hen no kuɓeje mbaɗirano hen baafe tiɗɗe mbaɗa hen denowo mum e joom suudu mum mbaɗa hen ene jooɓe oɗon galle so tawi hande ko darotno jamma e ñalawma hanki fiitotoɓe becce ene mbiya hande kañumen ko ni goni walla ni goniri holno mbawi yirude oɗo galle ene wayno wayni hande min mi wayri galle pular gila e nde o mahete won noon no leydi ndi emin gandi no ndi heɓira no min dokkirandi ha galle o darna haalisaji gaddaɗo ɗon ɗi ha maha hoto ɗi gummi e holno ɗi gardi e holno galle o maha e holmaɗo ɗum emin gandine kadi gardien momin gadi wadde ɗo no e ko yoɓeteno kala lewru saaluji mbaɗa ɗon ɗi foof ene andano no feewi on saaha noon pular tigui rigui ene yaaha saabu ndene yimɓeɓe ne jiiɗi ɗum foɗodirtunoɓe ɗo ɓe goto hen foof ene jogui pellital hay sano yiiɗi ardade wiyede ardima fedde ɓamtore pular ene joguino pellital e yarlare wawde addude hen baɗe muɗumen
en mbawa yewtude galle pular taw en kalani ko wayno Yero Doro Diallo en mbawa yewtude galle pular taw en kalani Murtuɗo Aboubacry Déme en mbawa yaltude taw en kalani Mamadou An Tano Kandé en mbawa yaltude taw en kalani Cheikh Fadel Amadou Mokhtar Ndongo e ko ɓuuri hen hewde mabɓe ɓe duttimo e jomumen heddi hen hande ko Amadou Ano Mamadou Ano mo ganduɗa kañum jeeyi Silemani Baal saabu ndende galle pular o woodi ɗon nde kala ko waɗaka ga waɗoyte galle Silemani Baal bandiraɓe on sani jiɗɗum galle o renani ndengol moƴƴol kanko gonnoɗo ɗon omo yooɓe jobdi moƴƴi kono nde groupe aji amen ɗi jawti woɗɓe gaari caggal muɗum wonko fewani hen saabu kanko e hoore makko kanko Mamadou Ndiaye ko kanko wimi o joɗimo ɗo mawn duuɓi 4 o yoɓaka o hooti hande omono laakara komin tawoytamo kanko wimi noon mawn duuɓi 4 o yoɓaka e galle he hay hunde o addanaka tawmi ko baafe ɗe ene keeli jiimi ko ɓalal ngal hen banggue ene yani jiimi ko leydi ndi ene ɓalti ene ɓayti jiimi ko miruji ɗi foof ene purɗi tawmi ko saaluji ɗi foof sisuji ɗi pawdira toon photoje ɗakkanoɗo ɗon photo Murtuɗo Aboubacry Déme Seydou Kane e min oɗo kaalowo e Hampate Ba ɗeɗon gonno mawɗe mbaɗno toon e Yero Doro Diallo ɗeɗo fof min tawi ko ittamo non seulement ko ittamo kono majjinama yimɓe ne noddito koye pulagu woni haalis ɗaccanoɗo ɗon anda ko ɗo rewi gardiɗo o e walla ɓe wondiɓe hay goto hen wawa andude ko ɗum ɗo waɗa walla ko ɗum ɗo wiya so tawi ɓe jeehi ɓe jeebimo ha galle o hande wayi ni ɗum ɗo wona kamɓe tan ko leñol ngol wayi noon leñol ngol ko kangol woni ñawgol so tawi kadi mahamo walla ni so tawi Badara Sall wi ene wawi wadde ko wayi noon ko gonga won heewɓe wawi wadde ko wayi noon saabu oɗo galle rokki en oɗo galle hande mo jiiɗen ɗo ko Siré Sall directeur des domaines Podor Najo ko kanko suɓani ɗon yimɓe o itti o rokki o taƴi hay goto sodani galle o gueɗe kewɗe noon mbaɗama hen Abou Diop en fof ko ɗon mbaɗa formé e galle he hay nde galle o fewna ha gasi Abou Diop mo gonɗo radio o ko e galle he koye joɓi haalisaji gonnoɗe e galle he yoɓimo o watti jangdinode to en e nokku meɗen biyeteɗo juude guuriki wuuro Mamadou Anen ndeke hewɓe ndewi hen so tawi noon arti ha ɗo hande baboy way kono galle o ene yelane galle o ene wiya hol bawɗo maadi ɗum o adda tonne goto o adda tonnuji 2 ɗum ɗo ko gacce wonande leñol ngol ko gacce wonande fedde ɓamtore Pulaar ko gacce wonande kala mbiyo ko mbimi ɗum woni aduna he ko gacce Sénégal laaɓe ɗum ɗo no mbiruɗa ni holno jogori waɗirede holno jogori rendirede aha koɓe yelanteɓe leñol ngol ko cakkotongol ala bakkiliɗo wadde jogiiɗo ete suuyi jogiiɗo galleji jogiiɗo otoji e bonna haalisaji kewɗi e politique eɓe jaaha e sernaɓe réunion eɓe goppa toon eɓe ƴefta rewɓe ɓe dokka ɗumen haalisaji ha keewa ewa kono noon ko fati e leñol ko leñol rendi hay goto sohlani seɗen kala gonga ko leñol men ngol woni ngol tinnaki gacce ɗe noon ko leñol ngol jeeyi ɗum ha tenke fedde ɓamtore Pulaar Sénégal ɗum mbawmi haalde hen Babou Nene. jarama Seydi Dia nanama famama teskama nde tawno wawi haalde hunde ko ganduɗo ɗum wawi haalde hunde ko ganduɗo ɗum kadi laaɓade ɗum an ka jeyaɗo ɓe ganduɗa ko haɓanoɓe haare ha galle Pulaar dari ɓe ganduɗa ko wannoɓe duuɗi Pulaar e nder Dakaru lamoɓe leydi Sénégal ha ɗen duuɗi calti jeehi e nder reedu Fouta Tooro ɗum koye galle Pulaar jiiɓe yalti caggal nde galle Pulaar dari noon ko hen jiɓinano kono mataw bandiraɓe kala e saaha ko alani ina wooda ko wonno ina natta kono so doole donki yo doole keɓɓo gacci winde ko tawa ɗo e mum eɗen gandi wonko wonno galle Pulaar wonɗo heɓno galle Pulaar wonko ɗaminano e mum kono kayso mataw so yeehi ha heeɓiɗo wonko wonno ha ɗamina ngam ma ɓamtu ma ɓeydu ɓamtare ha heeɓiɗo hande mataw ko yebbade e holko jalantami e holko fotantami sabu hanki ko cifiɗa ko e galle Pulaar no wano galle Pulaar ine joguino ngaru wonko ɗaminino ma yewtu kono kay hande so tawi galle Pulaar heɓno ko 99 martaba hande ko 9 o ɓuura keddi ɗon hay ɗum ne yo Allah suur en ko ɗum saabi hande no mbiɗa ko wallahi woni koye yelede woni koye yerede holno galle Pulaar foti waɗire hen holno foti heɓɓiterede sabu ko mbiɗa ko wallahi ko mbiɗa ko gonga min heccani ko ummim toon ɓaale ɗe koko jeni ha laaɓi surtout ma banggue funnayi ngoɗo damal to koko yani ha laaɓi saluji mahnuji ɗi toon koko ɓaɓɓati leydi ndi koko boni yo Allah suur en welani haalde nde tawno ɓe mbi cafraw ɗeɗɗata
kono hol peeje poɗɗen wadde ɗum so yehi ha woodi ha galle o darima hannde mahama ha watino wano hol peeje poɗɗe waɗede hade ko heɓti ɗum ko kadi heɓtade ɗum ɓe mbi wilni yewtude ko yewtidiɓe nde tawno haalde saɗana foti heɗe saɗana foti no famede wilni haala kadi ko keɗaka walla ni jabaka ɗum noon wadde baba yaaja en ettoto fooɗanade bandiraɓe ɓe ganduɗa haɓene e ɓoggol ko wayno kaliɗo kamal en mbo waali en e woɓɓe waɓe noon nene moningue donga en e dendagal ɓe ganduɗa haɓene e ɓoggol he taw sohna banane ɓoggol on ma moƴu saabu kanko amo jeeya hannde e dariɓe gam haɓanade toon e galle pulal ko moƴƴiyanke kono ko toon woni ko pat ɗon dental ganda gam ambo ƴitta on ko ganduɗa ina wiye ko gacce pulal beele ma wontu galle pulal no hani ɗum noon baba yaya dia ko an heedi toon an andi bandiraɓe wonɓe e ɓoggol he wadde a jarama no fewi guila nane sohna min ƴewadde ɗum guila o ɓoccitaki kadi omon ɗo ene ɓoggol he garɗen rokkudemo ko wona ɗum koye min gandinma ceerno Abou Mamba Gallo mo fondu hanki nanɗo en e ba Abou Younus kañumne kadi naati joni joni ceerno Aliou Diaken to Espagne kaaliɗo Camara mo waali nanɗo en moliguel ndongo e sohna Faty Ndaw Soñane ɓeɗo fof nanɗo en e kettima ɗum noon garɗen tan rokkude sohna Ba saabu réseau makko ne wayno ni yawi ɓoccitani ni bisimilla moon bandiraɓe nde yewtere nde Babo Nene Ba waɗata bisimilla ma walla nde jaam hiire moon bandiraɓe walla jaam ñalle moon walla jaam wiyete moon nde wonno ko noon Allah tagi ɗum nder nde sohna Ba hannde ɓoccittako to gonɗon fof mami tawa ɗon nde wonno ko gadduɗon ko toɓɓere nde ngannduɗa yimɓe fof ina mbatte mayre hakkille te yimɓe fof ina belti heen mi yetti banam gorko Babo Nene Ba banam gorko mi ñam sehilam jiɗɗo mo jinmi gadduɗo nde ɗo toɓɓere e radio ngo o waɗi ko foti wadde nde wonno galle pular wiya ko galle pular hay goto jeeya ko enen fof ndendi ɗum noon ɓe mbi so tawi woni guesa ceerno enen fof koye ceerno tumnuɗen so ceerno noddi alawa ga goto fof waɗanta ko hoore mum kala ko mbaɗɗa hen ko hoore ma mbaɗanta donc kala ko neɗɗo waɗe galle pular waɗani ko hoore mum en jetti kadi e musidɗo men hono Baba Yaya Dia woni jogiiɗo ɓoggol ngol en jettimo ko haali ko e galle pular ko ɓeydi ko hen no feewi par ce que o ɓeydi ɗo wiide hokkirno galle o ko biyeteɗo Siré Sall kanko omo jeeyno e ɓen ɗon darinoɓe e galle o mbaɗannoɓe e galle o ɗum en jettimo hen no feewi mataw tolniɗen koye jalayri saabu ɓayde en mbawa eɗen jogii alduɓe hay goto wawi ƴettude volontaire wiya mbaɗa wawi made galle pular sinno hannde ko programme jiye kam walla tine kam wonno goto fof so windama lettre ma waɗa hen milliard uji mum waɗa délégation mum ara waɗe journaux ji waɗe télé ji ko kaari ari ɗo ene waɗi ɗo naggam ko ɗon banggue ɓurɗen yarude kono en ɓuurani yarude e ko naftata leñol men walla ko ɓeydata diine men en ɓuurani yarude to noon yo Allah ittan en nden ɗon fawore Allah en jetti Allah kadi no feewi mi salmini banam gorko Babou Younus kanko ko kalatmi ko peut être que omo wawi settade ɗum ɗon galle pular o ko enen jiidi ɗum ko enen nandi ɗum kadi Babo Nene Ba haali joni joni wi yetti toon en ndi galle o ene wayi min ne jahanmin e galle pular hay goto nelani min jano toon ko ñalawma mawningol maggiyankoɓe wonde e aduna he waɗa tonani ko dinguiral ko min jeehi toon ɓe jaami jimi ɗum toon gartumi e radio komdu e émission natmi ɓe namdi kam holno ɗum wayi kalmi kalormi hen caɗele galle pular o no wayni nde kalmi ɗum nde en jetti Allah en jetti Mamadou Ali Sow kanko adi wiide ɗum ɗo jarani ni par ce que en maayi haala ñande fof ko en kaalat kaasen mbiyen ɗum moƴƴani ɗum fewante en trouvata solution o wi dar mbaɗen feere ma hen galle pular o min waɗi hen toon suman goɗɗo ari waɗi waɗi ha ɗo yetti ɗo hannde yafude sohna Daouda Sow tinno udden micro ma o en nanata ga no feewi Daouda Sow tinno udden micro ma o no jofno sohna eyyi mbaɗa sikki ma jogiiɗo doggol ngol natɗo en jetti radio Kokkori Kok no feewi ne kani en jettiɓe no feewi saabu so en ganduno kanko oɗo Yaya omo andi ɗum ɗo e galle pular tawanno en kalde makko ko ɓooyi kadi fulɓe ene poti woppude wiide kala miijo ngomi addani moƴƴani walla kala ko fewjaka e gallam fewani walla kala fedde nde mi ardaki yahata yimɓe ne poti woppude wiide noon no waɗi kadi yimɓe ɓe ganduɗa
so tawi haalama cortoto ko less ide kala hen haaluji ɗi ganduɗa fewani ɗum yoɗani sabu